Qaala, o wi Anas, anta sahibu rasulillahi, an ka gondiɗo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Fa qultu, Anas wi, mbimomi, na'am, eyi. Qaala, a nani de gorko o wi, farji'i ilayhi, rutto e nelaɗo Allah. Fa qara'ahu salamu, jannganamo salminadam. Wa qul lahu, wimo, haada, oɗo kaalowo ga o, akhuka, ko musidɗo ma Ilyas, Ilyas. Nelaɗo Allah Anas wi yo Ilyas wi, yo Anas wi, wonde ko en nani yo wi nelaɗo Allah ko Ilyas haaldate mum. Yuridu Ilyasa de ene yiɗi an yalqa ka nde fottata e ma. Ilyas wi ne yiɗi yiide nelaɗo Allah. O haalni ka ɗo haala Anas. A nani de ɗum woni ko wi. Faraja'tu, duttimi. Anas wi duttimi ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fewde nelaɗo Allah. Fa akhbartuhu, kabrumi nelaɗo Allah ko gorko o haali ko. Fa jaa, o ari, yamshi, kanko nelaɗo omo yaha. Wa ana min Anas ma'ahu, miɗo wonde makko. Ta idha kunna qariban minhu, ha min ɓadi gorko o, taqaddama annabiyyu, annabi ardi, wa ta'akhkhartu, min kedi mi caggal. A nani de, hatta a nani de, a nani de, a nani de, ana min. Fatahaddasa, Ilyasa e nelaɗo Allah jewti. Tawilan ko juuti. Yawtan ɗum ɗo no wayi yodde. Ilyasa e nelaɗo Allah, ɓen jewti ko juuti. Fa nani de ɗum woni ko wi, fa nazala alayhima, jippe maɓɓe, minas sama'i, immati do asaman, shay'un, hunde, yushbihu, ene nanda, as-safarata, la'al. Hunde iwri dow, tawi ɓe ɗo ɓe jooɗi ɗo way kono la'al ni. Ne a nani Anas wi, wa da'awani, ɓe noddi kam. Fa akaltu, ñamdumi, ma'ahuma, wondude maɓɓe, ñamduɓe maɓɓe. A nani de, wa ila fiha kam'atun, ɗum ɗo, nde ɗo ñamde ne hen, wa rummatun, nde ɗo ne hen, wa hutune liɗɗi. Ƴewtan Allah ittani ɓe ɗum dow, addani ɓe. Wa karsafun, e ko wiyete ni. Falamma akaltu, nden mi ñaami, qumtu, ngimmimi, fatanahaytu, goɗɗitimi ɓe. Fa ja'at, ari sahabatun, rulde, fa hamalatu, rondi la'al ɓe ñamnongal. A nani de, wa ana min, a nani de, ja'at sahabatun, ari, fa hamalatu, rondi gorko o, rondi Ilyasa. Wa ana min o, anzuru, miɗe ndaara, ila bayadi, ndaneri, thiyabihi, comci makko, fiha, tawi qibla sama, omo diwi, omo hucci dow asamanuji. E ɗum woni ko, a nani de, ɗum woni ko, id qala li qawmi, tuma nde o wiyanta yimɓe makko, ala tattaquna Allah, o haɗi kulon Allah. Atad'una, on ndewan, ba'alan, sanam wiyete ni, wa tadharuna, goppon rewde, ahsana, ɓurɗo moƴƴude, alkhaliqina, tagoɓe. Allahu, Allah, rabbukum, woni jeyɗo on, wa rabbu, e jeyɗo, abaikum, waabiraaɓe mon, al awwalina, adiiɓe. Fa kadhabuhu, ɓe penni Ilyasa, fa innahum, fennuɓe mo ɓe, la muhdaruna, ko ɓe tawneteɓe, finnaari, e jeyge jahannama. Illa ibadallahi, so wona jiyaaɓe Allah, al mukhlasina, laɓɓinɓe e maɓɓe gonɗingol, ɓen ɗon daɗi. Wa tarakna, min keddi, alayhi, e Ilyasa, fil akhirina, aroɓe caggal makko, thana'an, mantore, hasana, moƴƴere. Salamun, kisal, ala ali Yasin, yo wone koreji e Yasin. Inna minen najzil muhsinina, miɗen joɓa moƴƴuɓe, kaza moƴƴinɓe, kadhalika, hono no min joɓiri Ilyasa ni. Innahu, Ilyasa, min ibadina, o jeya ko e jiyaɓe amen, almu'minina, gonɗinɓe. Allah wi, wa inna Lutan, o ɗo annabi Lutu, la minal mursalina, o jeya ko e nelaɓe. Siftor idu tuma najjaynahum, nde min dandimo, wa ahlahu, e koreji makko, ajma'ina, dendagal maɓɓe, illa ajuzan, so wona rewre makko nayere e lebte. Thumma dammarna, min kalki, al akharina, woɗɓe ɓen, ɗum woni heferɓe e jeyaɓe yimɓe makko. Wa innakum, onon makkanaɓe, la tamurruna, oɗon birto, alayhim, e batteji maɓɓe, musbihina, sanga fuɗugol nange, walla mbiya subaka, wa billayli, hay e jamma. Nden noon, afala taqiluna, mate on pamata, ma halla bihim, ko jippe ɓeɗo, fa ta'tabiruna, teskoroɗon ɗum, bihi, e muɗum. Allah wi, wa inna Yunus, Yunus, la minal mursalina, jeya ko e nelaɓe. Yunus jeya ko e nelaɓe. Idha abaqa, tuma nde o dogi, ilal fulki, fewde e laana, almashhuni, kebbinaka tagore. Fa sahama, o wadda kuraje. Fa kana, o laati, Minal mudhadina, omo jeyaa e foolaaɓe. Faltaqamahu, moɗi mo alhuutu, liingu. Wa huwa, kanko, mulimun, omo ñiŋa e ko waɗi ko. Falawla, sinno wona, annahu, kanko, kana, o laatiima, minal musabbihiina, omo jeyaa e subihinanɓe Allah. Ɗo wi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimina. La labisa, ma o ñiiɓ, fi batnihi, reedu liingu ngu, ila yawmi, haa ñalawma, yub'asuna, ɓe ngimmitinte. Allah wi, fa nabadnahu, min mberlii mo immaade e reedu liingu ngu, bil ara'i, to dow leydi. A nanii de, ɗum woni ko wi. Woɓɓe mbi o waɗi toon ko balɗe 3, woɓɓe mbi ko 7, woɓɓe mbi ko balɗe 20, woɓɓe mbi ko balɗe 40. Wa huwa Yunus, a nanii de, kanko Yunus, saqimun, a nanii de, omo ellini, ɗum woni omo ñawi. Omo wayno kal farhi, hono cofel, al mum'iqi, toccinangel. So cofel toccinaama ɗoon e ɗoon, kanko ne nde liingu ngu yaltini mo, noon o sifori. Wa ambatna alayhi, min punne dow makko shajaratan, lekki, min yaqtinin, immaade e ɗeeɗo leɗɗe. Wa arsalnahu, min neli mo caggal ɗum, ila, fewde, mi'ati alfin, 100 000 neɗɗo. Aw, ɗaccu, yaziduna, eɓe ɓeydo e dow 100 he. Eɓe ɓeydo e dow 100 he. Fa amanu, ɓe ngoonɗini, inda muayanatil azabi, saanga ŋaasnaade leepte ɓe podana. Fa matta'nahum, min dakmiti ɓe, ila hinin, haa saanga timmugol laje maɓɓe. Allah wi, fastaftihum, humpitino Makkanaaɓe. Ali rabbika, mate woodanan joome. Albanatu, ɓiɓɓe rewɓe, ko ɓe mbi maleykaaji ko ɓiɓɓe rewɓe. Wala hum, woodana ɓe kamɓe, albanuna, ɓiɓɓe worɓe. Fa yakhtassuna, kamɓe ɓe keeroro bil asana e ko ɓuri foorde ko. Am khalaqna al malaikata, walla min tagi maleykaaji inasan ko ɗi dewɗinaaɗi. Wa hum, kamɓe, shahiduna, eɓe ceedi tago amen wonde maleykaaji ko rewɓe. Alaa ko goonga, innahum, kamɓe, min ifkihim, immaade e penaali maɓɓe, la yaquluna, eɓe mbiya, waladallahu, ɓiɓɓe Allah, bi qawlihim al malaikatu banatullah, wa innahum, kamɓe de, la kazibuna, eɓe peni, fiihi, wonde maleykaaji ko ɓiɓɓe Allah. Astafa, mate Allah suɓoto, albanati, ɓiɓɓe rewɓe, alal banina, e dow ɓiɓɓe worɓe. Ma lakum, ko dañi on? Kayfa tahkumuna, holno ñaawroton? Hadal hukmu, nde ɗo ñaawotoɗon? A nani de, annahu subhanahu wa ta'ala munazzahun, omo seni anil waladi, ga ɓiɗɗo. Am lakum, walla ene woodani on, sultanun, hujja, mubinun, peeñɗo, anna, wonde, lillahi, ne wonde Allah, waladan, ɓiɗɗo. Fa atu, ngadde, bi kitabikum, e deftere mon Tawreeta. Fa aruni, kolle kam, zalika, jogogol Allah ɓiɗɗo, fiihi, e nder deftere he. In kuntum, so on laatiima, sadiqina, oɗon gonɗi wonde Allah ne jogii ɓiɗɗo. Wa ja'alu, heeferɓe mbaɗi, baynahu, hakkunde Allah, wa baynal jinnati, e maleykaaji, nasaban, asko. Yo ɓe mbi ɓiɓɓe en ko ɓiɓɓe Allah rewɓe. Wa laqad alimat, Allah wi, wallahi ene anndi, al jinnatu, maleykaaji, innahum, kamɓe haalɓe kaa ɗo haala ɓe, la muhdaruna, ko ɓe tawneteeɓe e nder jeynge, ɓe leepte e nder magge. Subhanallah, senaade woodani Allah. Amma yasifuna, ga ko ɓe cifoto, bi anna lillahi waladan, illa ibadallahi, so wonaa jeyaaɓe Allah, almukhlasina, laɓɓinɓe gonɗingol. Fa innakum, onon, wa ma ta'buduna, e ko ndewoton e sanamuuji, ma antum, wonaa onon, alayhi, e ko ndewoton ko, bi fatinina, kon ɓoccittooɓe, ahadan, gooto, illa so wonaa man on, wa kanum sali, ko naatoowo aljahimi, jahannama. E ɗum woni ko fi ilmillahi ta'ala. Qala Jibrilu linnabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Jibril wiyani Nelaaɗo Allah, wa ma minna, alaa e amen minen maleykaaji, illa so wonaa lahu, ene woodani joomum, maqamun, darorgal, ma'lumun, ganndangal, fi samawati, dow asamaanuuji. Ya'budullaha fihi, ene rewa Allah ɗon ɗo ɗon, la yatajawazuhu, yawtata. E ɗon ko ɗo ɓe ngardi. A nani de, Nelaaɗo Allah arde Jibril ñande royra. Haa ɓe njetti nokku Jibril haaɗi ɗon. Jibril, Nelaaɗo wi ko ɗo kaalata. O wi, "Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lumun." Alaa e amen so wonaa ene jogii darnde ɗo haaɗata. Min ne ko ɗo kaaɗanmi. Te min ɗo njettiimi ɗo wonaa maleyka fof yettotooɗo. Wa inna minen, la nahnu minen as-saffuna, woni reggondirooɓe pele amen fi salati. Wa inna minen la nahnu minen ngoni al-musabbihuna, anan sennooɓe Allah. Gaa ko haandaani e makko. Wa in kanu heeferɓe Makka laatiima, la yaquluna eɓe mbiya, law anna indana, sinno ɗo wonno ɗo amen ɗo zikran jangtogol, minal awwalina immaade e adiiɓe. La kunna ma min laatu, ibadallahi ko min jeyaaɓe Allah, al mukhlasina laɓɓinɓe. Allah wi fa kafaru ɓe njeddi, bihi e nder ɗen defte, alladhi ɗen ja'ahum garɗe e majje. Wa huwa al Qur'an, ɗum woni Qur'an. Ɓe njeddi deftere Qur'ana. Qur'ana mo ngannduɗaa al ashrafu, Qur'ana ɓuri teddude. Forde min tilkal kutubi e defte ɓe mbiyata ɗe. Fa sawfa yama ya'lamuna, ɓe ngannda battane ko ɓe mbatta ko. Allah wi, "Wa laqad sabaqat," adiima kalimatuna konngol amen, bin nasri e wallude, li ibadina e jiyaaɓe amen, al mursalina nelaaɓe. Ɗum woni ɗo Allah jogori wiyoyde en, "La aghlibanna ana wa rusuli." Innahum nelaaɓe ɓe, lahumul mansuruna, kamɓe ngoni wallaaɓe. Wa inna jundana, kono amen juulɓe, lahumul ghalibuna, ɓen ngoni foolooɓe heeferɓe, bil hujjati, e hujjaaji, wan nusrati, e walleede juulɓe, alayhim, e dow maɓɓe, fi duniya ga aduna ga. Fatawalla, ŋorno, rungto anhum ga maɓɓe, hatta hinin ha saanga. Wa absirhum, yiiɓe, idha nazala bihimul adhabu, fa sawfa yama yubsiruna, kamɓe ne ɓe njiya. Battane he sabu jalkitde. Mata nuzulu hadha al adhab. Holnde ɗee ɗoo leepte jippoto? Qala ta'ala, Allah wi, tahdidan lahum. Afa bi adhabina, mate ko leepte amen, yasta'jiluna, ɓe njaccinanto. Allah wi, fa idha nazala, so jippiima, bi sahatihim, e dingire maɓɓe. So tawi leepte ɗe njippiima e dow dingire maɓɓe, fa sa'a, bona ñande mum, sabahu, subaka, al munzarina, jeertinaaɗo. Wa tawalla, ɗum, anani de ɗum, anani de ɗurno, anhum, ga maɓɓe, hatta hinina saanga. Wa absir, yi, fa sawfa yama yubsiruna, ɓe njiya. Anani de Allah wi, subhanaka, ñande subhana, senaade woodani, rabbika, joomen rabbi jeyɗo al izzati, poolgu e teddungal, amma yasifuna, ga ko ɓe cifoto, wa salamun, kisal, alal mursalina, yo wone dow nelaaɓe. Walhamdulillahi, jettooɗe ngoodani Allah rabbil alamina, jeyɗo tagoore. Anani de ɗum woni koowi. Anani de algaradu min ta'limul mu'minina, juulɓe ne nganndinde, an yaqulu, nde ɓe ngaalata ngol ɗo konngol. Juulɗo yo wi, daiman, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna, wa salamun alal mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin. Wala yaghfulu, wata ɓe mbelsino, anhu, ga haalde ɗum ɗo. Nani de lima ruwiya an Aliyin, ga Seydina Ali, karramallahu wajhahu. Qala, Seydina Ali wi, man ahabba, kala jiɗɗo, an yuktala, nde ɓetante, bil mikyali, e ɓetirɗe, al awfa, timminɗe, minal ajri, e njoɓdi, yawmal qiyamati, ñande darnga, falyakun, yo laato, akhiru, sakker, kalami, haala makko, idha qama, so immima, min majlisi, e batirde makko. Kala ɗo njooɗiɗa e batirde, sa fawe immaade, tinno Seydina Ali wi, ya wi, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ya taw de wona batu njooɗiɗa tan, taw woni golle ma ko ñoode yimɓe de kadi. Kaalen haa laaɓa. Ko batu ɗo njooɗiɗon toon, won ko pewjoton. So on pawe immaade kaalon kaaɗo. Woto on mbiyoyde wiyaama e tafsir kala nde njooɗiɗa e boowel, sa immiima ya wiini, ene yaafe. Alaa, wona jooɗiiɗo e nder batu ne ñaama tebbuuli yimɓe. Wona ɓeen mbiya. Hay so tawi a haali a heɓi baraaji ɗum ɗo, ɓe ñooɗa ɓe kay a ñaawdani mumen laakara. A nani de ɗum woni ko wi. Wa an Abi Sa'id al-Khudri. Qala Abu Sa'id al-Khudri wi, sami'tu, mi nani, Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo Allah mi naari mo ghayru marratin, wona gootol, wala marratayni, wala laabi ɗiɗi. Yaqulu, Nelaaɗo ene wiya, fi akhiri salatihi, sakkere juulde makko, aw walla hiina saanga yansarifu, nde o firlitto, omo iwa ɗo, omo yaha to. O saftinande on ne wiya, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin alamin. Ɓe ɗum woni. Komi, suratu Sad, makkiyatun, 86 aya. Bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi ko inde Allah. Arrahmani ko inde Allah. Arrahimi ko inde Allah. Allah wima Sad. Allahu a'lamu bi muradihi bih. Allah ɓuri anndude haajani mum e firongol ɗo konngol. Wal Qur'ani, mi wondiri Qur'ana. Zi zikri, jom feññingol walla mbiya ɓamtaare. A nani de, bal ɗaccu alladina ɓen kafaru yedduɓe. Fi izzatin, e ɓe jingol e mawnikinaare ga limanagal. Wa shiqaqin, e lurde e anje annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah wi kam heewi. Ahlakna ko min kalki. Min qablihim ko adiɓe min qarnin e leñol. Fanadaw leñol ngol ewni. Hina nuzuli, sanga jippogol al azabi lebte bihim e maɓɓe. Allah wi ɓe wala ta hina manasin. Wana joni woni sanga lukango. Sanga ewnugol. Ala on sa'a ɓenni. Wa ajibu ɓe kawa. An batte ja'ahum are maɓɓe. Munzirun jirtinowo minhum jeyaɗo e maɓɓe. Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yunziru men e jertina ɓe. Wa yukhawwifuhum ene hulɓina ɓe annaru jeyge. Wa nani de ba'dal ba'si, caggal immital ɗum woni annabi. Wa qala wi al kafiruna heferɓe. Hadha o ɗo Muhammad. Sahirun ko bilojo kazzabun penowo. Ɓe mbini nelaɗo Allah. Ƴewtan ɓe mbi aja ala. Mbele kanko o waɗan. Al alihata allaɓe ɓe pop gonta ilahan ko Allah wahidan goto. A nani de? Qalu ɓe mbi, wiyaɓe mbi la ilaha illallah. Ɓe mbi kayfa yasa'ul khalq. Holno yonirta tagore nde? Kulluhum tagore nde fof. Ilahun Allah wahidun goto. Allah goto tan ne wawani geɗe tagore nde fof. Ni ɓe mbi inna hadha ɗum ɗon la shay'un ko hunde. A nani de ujabun hawni. Ruwiya habrama. Annahu lamma asalama Umar. Nden Seydina Umar jaɓi Allah. Shaqqa ɗum metti. Shaqqa dhalika ɗum metti ala Qurayshin, Qurayshiyankoɓe. Fajtama renti. 25, 25, min sanadidihim, e hooreɓe maɓɓe. Fa ataw ɓe ngari, Aba Talibin to Abu Talib, bappaño mum nelaɗo Allah. Andi nde mamiraɗo nelaɗo Allah ko oɗo Aba Talib. Fa qalu yimɓe ɓe nani ɓe mbimo, anta ano Abu Talib hande, shaykhuna woni mawɗo amen, woni nayejo amen, wa kabiruna e mawɗo amen. Qad alimta aɗa andi, ma fa'ala ko waɗi haula sufa ɓeɗo majjuɓe. Wa ji'naka min ngarema, li taqdiya ñawa baynana hakkunde amen, wa bayna ibni akhika e hakkunde ɓi musidɗo ma o. Fa ahdiru noddumo. Wa anani qala lahu o wimo, yabna akhi, e hema ɓi musidɗam. Ɓe mbi yo noddu nelaɗo Allah. Kanko Abi Talib o wi, e hema musidɗo. Haula'i ɓeɗo de qawmuka ko yimɓe ma. Yas'alunaka eɓe lamdo ma. As-sawa a fodde wal insafa e laaɓondirde. Fala tamil, ƴewtan bappaño makko o wimo wata oño. Kullal mayli kala oñaare. Ala qawmika e dow yimɓe ma. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Nelaɗo Allah wiɓe, madha tas'alunani, holko lam ñagoto ɗon kam? Qalu ɓe mbimo, urfuduna oppu min. Serte amen. Warfudu oppu zikra aybinde alihatina allaɓe amen. Wa nad'aka min goppuma, wa ilahaka e Allah ma. Ɓe mbini nelaɗo Allah. Fa qala nelaɗo Allah wiɓe, arahaytum kabre kam. In a'taytukum somi hokki on, ma sa'altum ko ñaagi ɗon kam ko. A mu'tiya antum, onon ne oɗon mbawi hokkude kam kalimatan konngol wahidatan gotol. Tamlikuna, laamorɗon biha e konngol ngol riqaba daaɗe al arabi, arabeɓe kala. Wa tadinu anani de yankino, lakum wonande on al ajamu ko wona arabeɓe. Fa qalu ɓe mbi na'am ey, wa ashru 10 amsaliha hono mum min kokkuma. Fa qala nelaɗo wiɓe, qulu mbiye la ilaha illallah. Nelaɗo wiɓe ni. Fa qamu ɓe gimmi, wantalaqu ɓe belliti, qa'ilina eɓe mbiya, imshu njehe, wasbiru muñe, ala alihatikum e rewde allaɓe mon. E ɗum woni ko, wantalaqa welliti al mala'u dental minum e maɓɓe. Wanani de an imshu njehe, Wasbiru, muñe, ala alihatikum, e allaaɓe mon. Inna hadha al madhkuru, ko jangtaɗo e ngotimpaagu Allah, la shay'un, ko hunde, yuradu, ruttintende, minna, immade ga amen ga. Ma sami'na, min nanani, bi hadha, e nanide e la ilaha illallah, fil millati, e laawol al akhirati cakkitol. Ɗum woni laawol Isa. In hadha, wonani ko Muhammad addi ko, illa ikhtilaqun, so wona ko fenande. A unzila, mate jippinte, alayhi, e dow Muhammad, azzikru, Qur'ana, min baynina, e hakkunde meɗen, wa laysa bi akbarina, o wona mawɗo meɗen, wala ashrafina, o ɓurani en forde. Ay lam yanzil alayhi, ɗum firtata ko Qur'ana jippaki e makko. Allah wi, bal, ɗaccuhum kamɓe, fi shakkin, e ɓe sikke, min zikri, e jangtogol am. Bal ɗaccu, bal ɗaccu lamma, lam, nanani de, bal lamma ɓe meeɗani, bal nani de, bal ɗaccu, lamma ɓe meeɗani, lamma, lam yazuqu, ɓe cuwa meeɗ, lamma yazuqu, ɓe cuwa meeɗ azabi lepta. Lamma yazuqu, ɓe cuwa meeɗ, lamma o firtata ko lam yazuqu, lamma yazuqu, ɓe cuwa meeɗ azabi leptam. Law zaquhu, so ɓe meeɗino leptam, la saddaqu nabiyya, ɓe gonɗinanno annabi sallallahu alayhi wa sallam. Anani de, ɗum woni ko wi am indahum, walla ene to maɓɓe ɗo. Khaza'inu, magasinaji rahmati, yurmede rabbika, joome. Al azizi, dokkowo annabagal, e ko wana annabagal. O hokka ɗum kala mo jola hokkude. Am ɗaccu lahum, ene wodani ɓe, mulku, laamiteri, assamawati, asamanuji, wal ardi, e leyɗele, wa ma baynahuma, e ko woni hakkunde asamanuji e leyɗele. Fal yartaqu, yo ɓe ngabbu, fil asbabi, e sababuji, jettinanani de, jettinoyeji dow asamanuji, fa ya'tu, ɓe ngadda, bil wahyi, e wahyu, fa yahussu, ɓe kertina, bihi, e wahyu ɓe ngaddata o, man sha'u, mo ɓe njola. Jundun, ko konu ma koyngu hunalika toon. Hono fennuɓe nelaade Allah ɓe, ko konu koyɗo, mahzumun, poolaɗo, minal ahzabi, immade e dente gadiɗe. Allah wi, kazzabat, fenni, qablahum, ko adiɓe, qawmu Nuhin, yimɓe annabi Nuhu, wa Adun, e yimɓe annabi Hudu, wa Fir'aunu, e Fir'auna zul autadi, Fir'auna joom peŋɗe. Kana Fir'auna laatinoma, yatidu, omo feŋa, li kulli, kala man yaghdabu alayhim, mo tikkanimo, arba'ata awdadin, peŋɗe nayi. A nani de, yashuddu ilayha, o haɓɓa e peŋɗe ɗe, yadayhi, juuɗe ɗiɗi joomum, wa rijlayhi, koyɗe ɗiɗi joomum, wa yu'azzibuhu, o wona e lebtude joomum. Wa Samuda, e yimɓe annabi Salih, wa qawmu Lutin, e yimɓe annabi Lutu, wa ashabu, e yimɓe al aykati, dundu, ɗum woni yimɓe annabi Shu'aybu. Ulaika, ɓeɗo, al ahzabu, ko de pelle, walla mbiya ko dente. In kullun, wonani goto e ɗeɗo dente kalaɗe, illa so wona kazzaba, fenni, ar rusula, nelaɓe. Fa haqqa, waɗɗi, iqabi, lebtam e maɓɓe. Wa ma yanzuru, sabbaki, haula'i, ɓeɗo makkanaɓe, illa so wona sayhatan, hacango, wahidatan, woto. Ma laha, alana hacango ngo, min fawaqine, ruttogol. Wa qalu, ɓe mbi, nden Allah jippini, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi. Ɓe mbi, rabbana, joomi amen, ajjil lana, yaccinan min, qittana, talki golle amen, qabla, ado, yawmil hisabi, ñalawma hasbol. Ƴeewe tan ko affaire ɓe mbi Allah ko. Yo Allah addan ɓe talki golle maɓɓe gila darnga daraki. Qalu dhalika, ɓe kaali kaɗo haala istihza'an, ko jalkirgol. Allah wi, isbir, muñ, ala, e dow ma yaquluna, ko ɓe kaalata ko. Allah wi, wadhkur, siftor, abdana, maccuɗo amen Dawuda, biyeteɗo Dawuda. Allah wi, nelaɗo Allah Dawuda, ganda, zal aydi, ko joom sembe holton, fil ibadati, e dewe Allah. Omo sembinno e dewe Allah. Kana Dawuda laatinoma, yasumu yawman, o hoora ñalawma, wa yuftiru, o taƴa yawman, ñalawma. E ɗum woni ko wi, wa yaqumu, daro, nisfa leyli, feccere jamma, wa yanamu, o ɗaano, sulusahu, tataɓal jamma, wa yaqumu, kadi o daroyo, sulusahu, jeegoɓal jamma. Innahu Dawud, awwabun, ko kewɗo ruttade, illahi, weli Allah. Allah wi, inna minen, sakharna, min ngelti, aljibala, kaaƴe, ma'ahu, wondude e Dawuda, yusabbihna, kaaƴe ɗe ene cubihina, bi tasbihihi, e cubihingol Dawuda. Bil ashiyyi, e kikiiɗaaji, wal ishraqi, e subakaaji. Nani de, ɗum woni ko wi, wa sakharna tayra, min ngelti ndiweeje, mahshuratan, ko denndinaaɗe faade e makko. So ɗe cubihina, ɗe cubihinana wondude e makko. Kullun, kala ko jangtaaɗo, kaaƴe e, a nani de, ndiweeje, awwabun, ko duttinteeɗo, lahu, wonande mo, ila ta'ati bit tasbih. Wa shadadna, Allah wi min cembini mulkahu, laamu makko. Min cembini laamu Daawuda. Ene reenanno, a nani de, sooro makko ngo, walla jama makko, jamma fof reenan ɗo ɗum ko 30 000 gorko. Aataynahu, min kokki mo, al hikmata, annabaagal, e feewnaneede geɗe, wa fasla, e laaɓtude, al khitaabi, haala. Wa hal ataaka, areema, aan o Muhammad, naba'u, kabaaru, al khasmi, weeñodiiɓe, id tasawwaru al mihraba, tuma nde ɓe ŋabbi sooro jama o, haysu, a nani, muni'u, ɓe kaɗaali, dukhuli, e naatde, alayhi, e Daawuda, min al baabi, e damal, li shughli, sabu sohlude mo. A nani de, sabu jogaade mo sokla. A nani de, ɗum woni ko wi. Id dakhalu, tuma nde ɓe naati, alayhi, ala Daawuda, e Daawuda. Ɓe naatiraani damal. Nde wonnoo ko maleykaaji, wonaa yimɓe. Damal ne reena, hay gooto ɓennata. O wayri omo to nder to, haa yimɓe ɓentay mo toon. Fa fazi'a, ƴeŋƴi, minhum, e maɓɓe. Daawuda yii ɓe tan ƴeŋƴi. Fa qaalu, ɓe mbii mo, la takhaf, wota hul de. Min ngari ko haaju. Nahnu, minen ɓee ɗoo ɗiɗo, khasmaani, ko min weñodiiɓe ɗiɗo. Minen de ko min wadduɓe. Min ngari, yaa, a nani de, yaa ñaaw hakkunde amen. A nani, ɗum woni ko wi, li tanbihi Daawuda. A nani de, ɗum woni ko wi, malakaani jaa'a, ko maleykaaji ɗiɗi. Ɓe ngari fii suurati, e mbaadi, khasmayni, weñondirɓe ɗiɗo. Waqa'a lahuma, ene yanani ɓe, ma zukira, ko jangta, ala sabilil fardi. Li tanbihi, findinde Daawuda alayhi salam. Ala, e dow ma waqa'a, ko yani, minhu, e Daawuda. Wa kana, ni de, wa kana lahu 99 imra'atan. 99 debbo. Wa talaba, o darti, imra'atu, debbo, shakhsin, neɗɗo. Laysa lahu, alana on, ghayruha, ko wona on debbo. Wa tazawwajaha, o resi debbo o, wa dakhala biha, o naatde debbo o. Ñaawooɓe ɓe mbii mo, baga, tooñi, ba'duna, yoga amen, ala ba'din, e dow yoga. Daawuda, fahkum, ñaaw, baynana, hakkunde amen, bil haqqi, e goonga. Ɗiɗo ɓe mbii mo, wala tushɗiɗ, wata tooñ e nder ñaawoore he. Wahdina, pewna min, ila sawa'i, fewde hakkunde, as-sirati, laawol. O wii, hol kabaaru mon? Gooto o wi, inna haada, oo ɗoo, akhi, ko musiɗɗam, minen ngondi diine. Lahu, ene woodani mo, 99 na'jatan, 99 bortel. O wayi o wiirinani. Wali, min ne woodani mi na'jatun, bortel, wahidatun, gootel. Fa qaala, joom 99 o wi, akfilniha, halfinam gootel ma ngel. Wa azzani, o fooli mi, fil khitaabi, e pooɗondiral haala. Wa aqarrahu al akharu, o to wi, aha, ko ɗum renndini min. On wiirinani. Qaala Daawuda wi, laqad zalamaka. O tooñiima bi su'aali, e ñaagaade, na'jatika, bortel ma, liyadummaha, haw watta bortel ma ngel, ila ni'ajihi, fewde e borti makko. Wa inna kathiran, ko heewi, min al khulata'i, e rennduɓe, la yabghi, ene tooña, ba'duhum, yoga. Yimɓe so ndenndi, ene heewi tooñondirde. So en mbaddi société to huunde, tooñannge ne wona heen. Illa alladhina, so wonaa ɓeen, amanu, goonɗinɓe, wa amilu salihati, ngolli ko moƴƴi. Wa qalilun, famɗi, ma hum, ɓeen ɗoon. Ko kaalnoɗen ñannden ko ari. Daiman saɗa duwo wi Allah, yo watte to seeɗa to. Allah wi de yimɓe ngondi fof tooñondiran. So wonaa goonɗinɓe mo kanko Allah, o wi ɓeen kadi keewaani. Wadde ñaagoɗaa Allah daiman wonde to an seeɗa to. Fa qala al malakani, malaikaaji ɗi mbiɗi, malaikaaji ɗiɗi mbi, sa'idayni, eɗi ŋabbita, fi suratayhima, e mbaadi majji, ila sama'i, fewde dow. Ɓe mbi, qada rajulu, gorko ñaawi, ala nafsi, e hoore mum. Ɓe mbirinani, fatanabbaha Dawud, Dawuda fini. Qala ta'ala, Allah wi, Wa zanna, yenana Dawudu, Dawuda. Annama fatannahu, min jarribi momo. Min jarriborimo ko min mbaɗi ko. Fastaghfara rabbahu. O imsini joomiko. Wa kharra, o fukki. Raki'an, omo sujji. Wa anaba, o rutte joomiko. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah wi, "Fa ghafarna lahu." Min jafanimo dhalika, ɗum ɗon. Wa inna lahu, ene wodani Dawuda, la zulfa, ɓallorgal endanaga amen ga. Walla mbiya ɓeydanede moƴƴere aduna. Mo husno e moƴƴude ma aabe ruturde. Allah wi, "Ya Dawudu, e ma Dawuda, inna minen de ja'alnaka, min mbaɗima khalifatan ka lomto fil ardi e leydi. Tudabbiru, aɗa fewja amran nasi, kabaru yimɓe." Allah wi, "Ko mbiyatumami, fahkum, ñaaw baynan nasi, hakkunde yimɓe, bil haqqi, e goonga." O wi Dawuda, "Wala tattabi', wata rew, al hawa, belaɗi fittandu ma." A nani de? Wata rew belaɗi fittandu ma. Fa yudillaka, ɗum majji ma, an sabilillahi, ga lawol Allah. Ani dalaili, ga dalillaji, addallati, tindinoji, ala tawhidi, e ngotimpago Allah. Inna alladhina, ɓen, yadilluna, ɓene majja, an sabilillahi, ga lawol Allah. Lahum, ene wodani ɓen, adabun, lebte, shadidun, cattuɗe. Bima nasu, sabu ko ɓe goppi gollande yawmal hisabi, ñalawma darga. Wa ma khalaqna as-samaa, Allah wi min tagarani asamanuji, wal arda, e leyɗele, wa ma baynahuma, e ko woni hakkunde asaman e leydi, batilan, e mere, walla ala fijirde. Zalika, tagede ko jangta ko, walla zalika ko haala ko jangta ɗo ko. A nani de, zannu woni sikke, alladhina, ɓen, kafaru, yedduɓe. Fa waylun, cangol bongol, lilladhina, wodani ɓen, kafaru, yedduɓe, minan naari, e jeyge. Am najalu, mate min mbaɗan, alladhina, ɓen, amanu, gonɗinɓe, wa amilu, golli, as-salihati, golle moƴƴe, kal mufsidina, hono bonnoɓe, fil ardi, e leydi. Am najalu, walla min mbaɗan, al muttaqina, hulɓe Allah, kal fujjari, mbayanu suusɓe Allah ni. Nazala, aya o jippi, lamma qala, nden wi'i, kuffaru Makkata, heferɓe Makka, ɓe mbiyani lil mu'minina, wonande julɓe, inna minen nu'ta, miɗen kokke, fil akhirati, to l'akhara, misla, yeru ma, tu'tawna, ko kokkete ɗon. Kitabun, deftere, anzalnahu ilayka, min jippiniri e dow ma, mubarakun, waɗande barke. Min jippiniri nde liyadabbaru, ha teske, ayati, ayeje mayre, waliyatadhakkara, ha wacco, ulul albabi, jomiraɓe haqqillaji. Wa wahabna li Dawuda, min kokki Dawuda, Sulaymana, Sulaymana, yi ko ni'matari al abdu, maccuɗo, hono Sulaymana. Innahu Sulaymana, awwabun, ko kewɗo ruttade, tade Allah, waktuji kala. Ido tuma uridane arna, alayhi, e makko, bil ashiya, kiti kikiɗe. As-safinatu, ƴeɓoɓe, ƴeɓoji, aljiyadu, gaaji. Pucci ƴeɓoji, pucci gaaji. A nani de, ɗum woni ko wi. A nani de, ɗum woni ko wi. Al ma'ana annaha, pucci ɗi. Pucci daraɗi yeeso makko ɗi. Iza stuqifat, so ɗi darnama, sakanat, ɗi leeƴa. Wa iza o nani de, wa iza rakadat, so ɗi ƴoɓama, sabaqat, ɗi ndaɗa. Wa kana, laatima, alfu farasin, ko 1000 puccu. Aradat alayhi, arda yeeso makko. Ba'da an salla dhuhra, caggal nde o juuli sallifana, li iradatihi, sabu yidde mo, al jihadu, haɓoyede, alayha, e dow pucci ɗi, li aduwin, wonande añɓe. Fa inda bulughil aradi minha, nden am arnugol ngol yettima e majji, te tis'umi'atin, 900 tan, tan gharabati shamsu, nange muti. O rewi ndarde pucci kanko Sulaymana. O juuli sallifana. Pucci ɗine wona pucci paggaɗi ene yeɓane aduna. Ko pucci balloyoji diine Allah. Eɓe gadda pucci ɗi eɓe kolla mo. Ɗum wonata 900 ɗo. Mbattowu 900 ngu nange muti. Walam yakun, o laataki, sallal asara, mo juuli al asara. O rewi ndarde ɗum tan, ha o juulani al asara. Faga tamma tan gorana mo, a nani ɗo suni. O fa qala, o wi, "Inni min Sulaymana." Ahabbabtu, mi yiɗi hubba gilli alkhayri pucci. An zikri, ga juulande Rabbi joomam. Ga juulande joomam. Hatta tawarat, haa naange nge wirnoyi. Wirnoyo bil hijaabi e wirnangoji, e wirngalloji. O wi, ruddu haa nduttine pucci ɗi alayya e am. Ngartirane kam pucci ɗi. Ɓe ngartiri pucci ɗi. Fa tafiqa, Suleymaana naatani. Mashan, omo soppa ɗi bissayfi e silaama, bissuuqi e korle majji. Kanji fof heli korle majji. Nde wonno kanko sariya makko, puccu nen ñaame. O wari ɗi pop yimɓe ñaami ɗi. Wal a'naaqi e daaɗe. Wa qata'a arjulaha. O taƴi koyɗe pucci ɗi. Taqarruban ila Allahi ta'ala. Sabu ɓallaade Allah. Haythu ishtaghala biha. Nokku ɗo sokoliri batte pucci ɗi. Ani salati, ga julde. Awa wa tasaddaqa, o sakki bi lahmiha e tew majji. Tew majji fof ki yimɓe. Fa awwadahu Allahu, Allah wostani mo. Ta'ala toɗo khayran, ko ɓuri moƴƴude mina e pucci ɗi. Nde wonno pucci ɗi mbarda ko batte Allah. Allah hokki mo ko ɓuri pucci ɗi. Wa asra'a, e ko ɓuri yaawde e pucci. Wa hiya rihu, ɗum woni henndu nawannoo mo ndu. Tajri, ene doga, bi amri, e yamiroore makko, kayfa sha'a, kala ɗo jola. Allah wi, wa laqad fatanna. Wallahi, min jarribiima Sulaymana, Sulaymana. Ibtalaynahu, min jarriborii mo, bi salbi, e ɓoorde, mulkihi, laamu makko. Wa dhalika, ɗum ɗon, li tazawwuji, sabu resde mo, bimra'atin. Wa kanat, debbo o laati, ta'budu sanama, ene rewa tooruuje, sanamuuji, fi daarihi, e galle makko. Anan nder galle makko. Yawtan ko ɗon debbo o waɗi to sanam ene rewa. Min gayri ilmihi, tawa o tinaani. Wa kana mulkahu, laamu makko wonno, fi khatamihi, koye feggere makko. Fa naza'ahu, o itti feggere nde, marratan, ñande gootel, enda saanga iradati, yidde alkhala'i, naatde taarodde, wa wada'ahu, o waɗi feggere nde, enda mra'atihi, to joom suudu makko, almusammatu, debbo o wiyete bil aminati, ko ni debbo o wiyete. Ala adati, no o waɗde ni, moy accu ɗon feggere nde, anande ñande mum o accini ɗe juuɗe debbo o, fa ja'aha jinniyun, tan jinne are makko. Fi surati Suleymana, e mbaadi Suleymana, fa akhadahu, nangi feggere nde, minha, iwde e juuɗe debbo o. Ɓorni nde tan, kala ko aranno e laamu Suleymana are makko. Wa alqayna, min berli, ala kursiyyihi, e dow danki makko, jasadan, ɓandiyanke. Huwa dhalika al jinniyu, wa huwa Sakhrun, jinne o wiyete ko Sakhru aw ghayruhu. E ɗum woni ko wi. Nden o waɗi tan, jalasa ala kursiyyi Suleymana. O jooɗe danke Suleymana. Omo waɗi feggere mum nde. Wa akafat alayhi tayru, tan diweeje jiime makko. Wa gayriha, e ko jeeda e ɗum. Hankadi kala ko aranno e Suleymana, are jinne o. Fa kharaja Suleymanu, Suleymana yalti to heblotono to, fi gayri, ko jiiɗa, hay'ati, mbaadi makko. Fa ra'ahu, o yi jinne o ala kursiyyihi, ene jooɗi e danki laamu makko. Wa qala linnasi, o wiyani yimɓe ɓe, ana Suleymana, min de ko min woni Suleymana. Fa ankaruhu, ɓe njeddi mo. Allah wi, summa anaba. Suleymana rutti e laamu mum caggal balɗe seeɗa. Bi an wasala ila al khatami, o heɓi feggere makko, o ɓorni feggere nde, o jotte danki makko. Qala Suleymana wi, Rabbi joomam, ighfir li, yaafu mi. Wa hab li, hokkam mulkan laamu. La yanbaghi, haananta, wonanta, li ahadin, hay gooto, min ba'di, caggal am. Wi Allah e hokkuma laamu. Laamu ngu ngannduɗaa so ɓenni, hay gooto heɓtata wono laamu ngu. Innaka an antal wahhabu, an woni keewɗo rokkude. Fa sakharna, min ngelti, arriha, henndu, lahu, wonande mo. Tajri, henndu ndu ene doga, bi amrihi, e yamiroore makko. Rukha'an, e newaade. Haythu asaba, nokku fof ɗo jala. Wa shayatina, min ngeltani mo seyɗaneeji. Kulla banna'in, kala mahoowo. Wa ghawwasin, e mutooɓe e maayo. Wa akharina, woɗɓe minhum, e seyɗaneeji. Muqarranina, ene cindondira, fil asfadi, e nder tonngi. Bi jami aydihim ila a'naqihim. Min mbi Sulaymana, hadha, ɗum ɗo, ata'una, ko dokkal amen. Allah wi mo ndani. Famnun, hokku hen kala mo jiɗɗa. Kala mo jiɗɗa moƴƴan hen. Aw amsik, walla nanga, anil i'ta'i, wasde ga hokkude. Bi ghayri hisabin, ko alda e hasbore. Ɗum ɗo ga hokkama ɗum, te hasbore mum ala. Wa inna lahu, ene woodani Sulaymana, endanaɗo amen ga, La zulfa ɓarlorgal, wa husna e moƴƴude ma'abin ruttorde. Wadhkur, jangto Ayyuba, Ayyuba. Idh nada rabbahu, tuma nde Ayyuba noddi joomum. Anni min Ayyuba, joomam massaniya memni kam ash-shaytanu, shaytane bi nusubin e lor, wa adhabin e lepte. Ay o ɓami lor o, o askitini koye shaytane. O wawa wiide e joomam a lorli kam. Ala o wi o nani de ɗum ɗo waɗiri ɗum. E koye ne'anade Allah. Omo andini ko Allah waɗi. Kono huccide Allah wiya lorli kam. Ɗum kay ne metti haalde. E nani ɗum woni ko wi. Nden o wini, qala ta'ala, Allah wimo, "Urkud, fiiru, bi rijlika, e koyngal ma, al arda, leydi." Caggal kay gilɗi ñaamimo hawlaaɓi. Heddi tan ko ɓernde nde. Allah wimo, "Immo fii koyngal ma ngal e leydi." Fa daraba, o fii koyngal ngal e leydi. Fa naba'at, ɓuli, aynu, yitere, ma in, ndiyam. O fii koyngal ngal, ɗon ndiyam yalti. Nga fa qila, o wiyana, "Hadha, ɗam ɗon ndiyam de, mughtasalun, ko looteteɗam. Baridun, ɓuɓɗam, wa sharabun, e njaram." Faghtasala, Ayyuba looti. Wa sharaba, o yari. Fa dhahaba anhu, yehi ga makko. Kullu da'in, kala ñaw. Nde o memi ndiyam ɗam, kala ñaw gonnoɗo e makko, Allah itti nder e boowal. Wa habna lahu, min kokki mo, ahlahu, koreeji makko, wa mislahum, hono maɓɓe, ma wondude e maɓɓe. Rahmatan, ɗum noon ko neema, minna, immoriiɗo ga amen ga. Wa zikra, ko waaju, li uli, wonande joomiraaɓe al albabi, haqqillaaji. A nani de, ɓe Allah wimo, "Wa khudh, nangu, bi yadika, e junngo ma. Dirsan, cammalle, ba'il, cammalle. Fadrib, fiiru, bihi, cammalle ɗe debbo ma o." Allah wimo ni. Wa qad halafa, o wondino. Nde o sellani, o wondino. La yadribannaha, so selli ma o fii debbo o mi'ata darbatin, 100 ɓoggol. Ba a nani de, li ibda'iha alayhi yawman. Sabu ɓiɗɗo debbo o meeɗi ƴeewonede mo ko ñaami leeli toon. O wondi o so selli barkalla o fiya noon 100 ɓoggol. Allah wimo wala tahnas, wata yan. Allah wimo yo ɓam 100 sammalle. Camalel go'o ɗiɗi ha wona 100. O haɓɓa waɗa ɗum ba'el. Ba'el ngel laawol gootol o fiira ɗum debbo o wona ko watno ko gasi. Ni de Allah waɗirani mo. A nani de ɗum woni ko wi. Mbadu a nani de ɗum woni ko wi. Inna minan. Allah wi wajadnahu, min tawi Ayyuba. Sabiran, ko muñowo. Allah wi ni'ma taare al abdu, maccuɗo hono Ayyuba. A nani de Allah manti neɗɗo. Jaga a andi mantude Allah walla manta bande won ko waɗanma. Hay hunde ala hen. Innahu an oɗo Ayyuba. Awwabun, ko kewɗo ruttade e Allah. Allah wi wadhkur, siftor. Jangto ibadana, jiyaɓe amen. Holɓen? Ibrahima, annabi Ibrahima. Wa Ishaqa, e ɓiyi ko biyeteɗo Ishaqa. Wa Yaquba, e taani ko ɓi Ishaqa, biyeteɗo Yaquba. Allah wi uli, ɓeɗo ko jomiraɓe. Al aydi, sembeji. Fil ibadati, koye dewal Allah de. Kamɓe sembe maɓɓe koye dewal Allah wonno. Wal absari, e yiide. Fi dini, e diine. Inna minen akhlasnahum, min kertinani jangtaɓe ɓe, bi khalisatin, e kerindi. Hiya, kerindi ndi, zikra, ko gollande, addaril akhirati, galle l'akhara. Innahum, ɓeɗo, ibadu indana, ga amen ga, la minal mustafayna, ɓe jeeya koye suɓaɓe al akhyari, labaɓe. Wadhkur, jangto Ismaila, annabi Ismaila, wal Yasa'a, e annabi biyeteɗo Yasa de Iliyasa, wa Zal Kifli, e oɗo, wa kullun, kala goto e ɓeɗo, minal akhyari, jeeya ko e laɓaɓe. Hadha, ɗum ɗo, Allah wi dhikrun lahum, ko jangtade e maɓɓe, bissana'i, e mantore, aljamili, moƴƴere. Wa inna lil muttaqina, Allah wi ne wodani hulɓe Allah. A nani de ne wodani hulɓe Allah. Ashamilina, nanduɓe, lahum, wonande ɓe. La husnu, moƴƴuɗum, ma'abi, ruttorde. A nani de jannati, aljannaji, adini ñiiɓal, mufattahatan lahum, ene udditanaɓe al abwabu, damuɗe, minha, e aljannaji ɗi. Muttaki'ina, eɓe tuggi, fiha, e aljannaji ɗi, e dow daɗɗuleje. Yad'una, eɓe nodda, fiha, to aljannaji, bi fakihati, e muyanteji, Kasiratin kewɗe wa sharabin e njaram. Wa indahum ene to yimɓe aljanna. Qasiratu rewɓe suriɓe a tarfi ndaranɗe. Atrabun giƴiraaɓe. Rewɓe aljanna fof ko giƴiraaɓe. Asnanuhunna duuɓi maɓɓe. Wahidatun ko duuɓi gooti. Wa hiya duuɓi ɗi. Banatu 33. Ko yareteeɓe duuɓi 33. Kamɓe pop ko ɗon ɓe anani de ɓe njarata. Faqad istawayna ɓe poti. Fi sinni to bannge duuɓi. Wal jamali e ŋari. Wa qila wiyama ana firata. Atrabun mutawaqiyatun ko ɓe wonduɓe. La yatabaghadna ɓe tikkondirta. Wala yataghabarna ɓe ngañondirta. Wala yatahasadna ɓe kastodinta. Anani de, wa kullum fof de sahihun ene selli. Anani de ɗum woni ko wi. Hada ko jangtaɗo. Ma tu'aduna ko woni ko podana ɗon. Yawmil hisabe ñalawma hasbore. Inna hada ɗum no la rizquna ko arsugo amen. Ma lahu alana mo min nafadin e taƴgol. Hada al madhkuru lil mu'minin. Ɗum ɗo ko jangta ko, ko julɓe jangtana ɗum. Wa inna lit taghina. Ene wodani heferɓe. La sharru bonde ma'abi ruttorde. Jahannama, jahannama. Yaslawna ɓe naata e jahannama o. Fa bi'sa boni. Al mihadu berteteri. Hada ɗeɗo lebte. Kalaɗe ɗe. Fal yazuquhu yo ɓe meɗɗe. Hamimun ko pasnira ɗam jahannama. Wa ghasaqun ko ƴiƴiri ilori e pulki yimɓe jahannama. Akharu woɓɓe ɓen lebte goɗɗe ɗen. Min shaklihi ene nandi ene e lebte jangtaɗe ɗe. Azwajun leƴƴi lebte. Hada ɗum ɗo fawjun ko dental. Muqtaymun natgal ma'akum wondude amon. La marhaban yajende alana. Bihim e maɓɓe. Innahum kamɓe salun naari ko ɓe natoɓe jeyge. Qalu rewnoɓe ɓe mbiya. Bal ɗaccu antum onon. La rewnoɓe ɓe mbiya. Bal ɗaccu antum onon. La marhaban bikum. Yajende alana on. Antum onon. Qaddamtumuhu woni ardimɓe keferu ngu. La walana wonande min. Fa bi'sa boni. Al qararu ñiɓirde amen e mon. Ɗum woni ñiɓde jeyge. Qalu ɓe mbiya damalana. Kala gardinanɗo min. Hada ɗeɗo anani de nguɗo keferu. Fasiduhu ɓeydan jomum. Adaban lebte di'ifan cowaɗe. Finnari e jeyge. Wa qalu heferɓe makka mbi. Malana ko dañi min. La nara min jiyata. Rijalan worɓe. Kunna min latinoma. Na udduhum miɗen limta worɓe ɓe to aduna. Minal ashrari. Ɓe jeeya ko e jasɓe walla e jasɓe. Attakhadnahum en jogitima ɓe sukhriyan ko ɓe jalkitteɓe. Am walla zaghat oñima. Anhum ga maɓɓe al absaru jiiɗe. Yimɓe jahannama mbiya. Walla so ɓe naati jeyge. Ɓe gona e wiide. Worɓe ɓe mbiyanno ɗen ko bolle puyɗeɓe to aduna. En jiyani ɓe ga jahannama gade. Holto ɓe goni. Wa hum fuqara'ul muslimin. Wasɓe julɓe. Ko wayno Ammar. Ko wayno Bilal. Ko wayno Suhaib. Ko wayno Salman. Inna dhalika ɗum ɗon. La haqqun ko gonga ñiɓɗo e dow maɓɓe. Wa hawa gonga o takhasumu ko weñodirde. Ahlin nari yimɓe jeyge. Ɓol Muhammad wiyan heferɓe makka. Innama ana ay min. Mundirun komi jertino. Wa ma min ilahin wonani deweteɗo. Illa Allahu so wona Allah. Allah mo ganduɗa alwahidu ko goto. Alqaharu poolowo tagore mum. Rabbus samawati. Jeyɗo asamanuji. Wal ardi e leyɗele. Wa ma baynahuma. E ko woni hakkunde asamanuji e leyɗele. Al azizu teddirɗo polgu e geɗe mum. Al ghaffaru jafantoɗo hettuɓe ɗoftare mum. Qul lahum wiɓe. Huwa darga o naba'un ko kabaru azimun mawɗo. Walla mbiya qananide antum onon. Mu'riduna oɗon ɗurni anhu ga kabaru o. Ma kana li alana kam. Min ilmin e gandal. Bil mala'i dental al a'la tongal. Tuma yahtasimuna ɓe nde ɓe mbeñodirta. Fi sha'ani Adama e kabaru Adama. En yuha wahayaka ilayya fewde am. Illa so wana annama ana min. Nadhirun komi jertinowo mo binum peññinɗo jertingol. Siftore id qala rabbuka. Tuma nde joome wiyanta. Lil malaikati wonande malaikaji. Inni min Allah. Khaliqun komi tagowo. Basharan ɓandiyanke. Min tinin, immade ɓakkere. Fa idha sawwaytuhu, so mi timmini tago makko, wa nafakhtu, mi dogni, fihi, e makko, min ruhi, fittandu iwnde kattanɗam. Faqa'u lahu, pukkanoɗe mo, sajidina, oɗon cujji. Fa sajada, suddi, al malaikatu, malaikaji, kulluhum, kamɓe fo, ajma'una, dendagal, illa Iblisa, so wona Iblis. En kaali ɗo ñanden. Ƴewtande malaikaji nde o sali sujjude. Malaikaji cujji ene Adama. Allah ne waɗi Adama yeeso malaikaji ɗi. Hono no Alka'abatu wonirta yeeso men so ɗen njuula. 100 ndungu eɓe cujji, omo runkiti malaikaji nimsa jolanani mo. Hay minute gooto. Nani de ɗum woni ko wi. Istakbara, o mawnikini. Allah wi, wa kana Iblisa laatimo fi ilmillahi. Qala, Allah wi, ya Iblisu. E hey ma Iblis. Ma man'aka, haɗantuma, an tasjuda, nde cujjanta, lima khalaqtu, ko tagirmi, biyadayya, e kattanɗam. A nani de, ay ɗum ɗo. Tashrifun li Adama. Ko teddungal wonande Adama, Allah wiya tagiri mo juuɗe mum, walla ala kattanɗe mum. Wa inna kullu makhluqin, kala tagaɗo, tawalla Allahu, Allah hetti khalqahu, tago mum. Allah wiide Adama mi tagima. Ko taga fof kay ko Allah tagi. Hertinde Adama nde ɗon ko ɓamtare Adama. O wi Iblisa, istakbarta al ana. A mawnikini joni ne, am kunta, walla a laatima minal alina. Aɗa jeyano e mawnikiniɓe. Caliɗa sujjande Adama. Qala Iblisa wi Allah, ana khayrun minhu. Min ɓuri o ɗo mo mbiɗa yo mi sujjan. Khalaqtani, tagɗa kam, min narin, ko immade e jeyge. Wa khalaqtahu, tagɗa mo, min tinin, immade e ɓakkere. Qala, Allah wimo, fakhruj, yaltu, minha, iwde aljanna walla asamanuji. Fa innaka, anu, rajimun, ka diddaɗo. Wa inna la'natiya, kuddam, alayka, wone ma, ila yawmi dini, ha ñalawma joɓodiral golleji. Qala Iblisa wi, Rabbi jomam, fa anzirni, muñanam, ila yawmi, ha ñalawma, yub'asuna, yimɓe gimmitinte. O arata no yanta immitirunde, o yato to ñawete to. O waɗiri noon ko to medde kaaliki mayde. Qala, Allah wimo, fa innaka, an, minal munzarina, aɗa jeeya e muñanaɓe, sabbanaɓe, ila yawmi, ha ñalawma, al wakti, waktu, al ma'lumi, gandaɗo, wuttango adango. Qala Iblisa wi Allah, fa bi izzatika, sabu teddungal ma. Kono makko andude Allah ala. La ughwiyannahum, mami majjimɓe, ajma'ina, dendagal maɓɓe. Tagore nde pop mi majjinan. Illa ibadaka, so wana jiyaɓe ma. Minhum, jiyaɓe e maɓɓe, al mukhlasina, laɓɓinɓe gonɗingol. A nani de, ɗum woni ko wi. Ruwiya, habrama, anna Iblisa, Iblisa, kana, o laatinoma, ra'isan, ko howo, ala 12000 malakin. Omo ardi 12000 malika. Wa kana lahu janahani. Ƴeew Iblisa hade mum boorede, omo jogino bibje ɗiɗi. Kana, o laatinoma, abyadu, ko danejo. O biya o bonna. A nani de, ba'da, caggal ma, kana hasanan. Nde o, a nani de, Allah bonni mo caggal nde o yonno. A nani de, ɗum woni ko wi. Wa adlam. Ba'da ma kana hasanan. Ta nde o yonno, Allah bonni mo. Aɗa andi mbiɗen ko danejo o wonno. Wa adlama, Allah niɓɓiɗini mo, ɓawlini mo kurum. Ɗum woni ko wi. Ba'da, caggal ma, kana li Iblisa, laatino, nuraniyan, ko jalbunoɗo, ko annoroyanke. Ruwiya, habrama, anna Iblisa, Iblisa, ka a nani de, ɗum woni ko wi. Ko noon de, a nani de, ruwiya, haɓa enen kay ken ruttiɓe. A nani de, kana lahu janahani min zumurrudin akhdar, e o ɗo kanŋe. Falamma turida, nden Iblisa riddama, tellinama. Ghuyyirat, waylita, suratu, mbadi ndi. Wa ja'alahu Allahu, Allah watti Iblisa, ma'kusan, ko bencitaɗo. Ala misali, e sifaji, al khanaziri, baba ngirja. Wajhu, yeeso ngo, kal qirdati, way kono jeesel wandu ni. Allah waɗi noon yeeso ngo. Wa huwa Iblisa shaykhun, ko nayejo, a'waru, ɗokko. Wa fi lihiyati, ene waare makko. A nani de waare nde. A nani de sabo sha'aratin, leeɓe jeeɗiɗi. Mistayru sha'ari, leeɓre alfarasi, puccu. Hono no safe puccu ni. Wa aynahu, gite ɗe ɗiɗi. Mashquqatani, ko ceekaaɗe telli. Wona yitere faloto. Kanko ɗe ceeka. Mashquqatani, ko ɗe ceekaaɗe, fi tuli, ne juutugol. Wajhuhu, yeeso ngo. Wa anyabu, e ceele ɗe. Kharijatun, koko yalti boowal. Ka anyabi, way kono, ka nani de, ka anyabi, way kono ceele ceele. Al khanazir, mbaba ngirdu. Wa ra'suhu, ko'el makko ngel. Ka ra'si, way kono hoore, al ba'iri, ngelooba. Wa sadruhu, becce ɗe. Ka sanami, way kono ƴonngo, al jamali, ngelooba, al kabiri, mawba. Wa shafatahu, toni Iblisa, ka shafatay sawri, way kono toni ɗiɗi ngaari ni. Wa minkharahu, gudde kine ɗe ɗiɗi, mithli kawsil hijami. A nani de, ni de Allah wattiri sifa makko. Qala, o wi, fal haqqa, goonga. Wal haqqa, goonga, aqulu, woni ko kaalanmi. La amla anna, ma mi hebbin. Jahannama, jahannama. Allah haaldata e makko. Minka, immaade, a nani de, la amla anna, ma mi hebbin. Jahannama, jahannama, minka, immaade e leñol ma. Allah ne, a nani de, o mimman tabi'aka. E ɓeen rewɓe e ma. Minhum, immaade e yimɓe ɓe, ajma'ina, denndaangal. Qul, Muhammad, wi ɓe, ma as'alukum, mi ñaagaaki on, alayhi, e yettinde nelal ngal, min ajrin, e njoɓdi. Mi dartaani e mon njeenaari. Wa ma ana, wa ma min o Muhammad, minal mutakallifina, miɗe jeyaa e deftaaɓe, al mutaqawwilina, haalɓe al Qur'an, Qur'an min tilqa, immaade bannge nafsi hooram. Mi deftaaka tan, min pewnumi Qur'aana. In huwa, wonaani Qur'aana, illa so wonaa zikrun, ko nde waaju, hol yon lil aalamiina, wonande yimɓe jinneeji. Maleykaaji ngalaa heen. Wala ta'lamunna, ma on nganndu onon heeferɓe Makka, naba'ahu, khabaaru gooŋɗugol Qur'aana, ba'da, caggal hiinin saangayel. Ɗum woni ñande darnga. Suuratu Zumari, makkiyatun. La qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, al aya, madaniyatun, wa hiya 75 aya. A noddinta, naate simoro. A nani de, bismillahi, ko innde Allah. Arrahmani, ko innde Allah. Arrahimi, ko innde Allah. Allah wi tanzilu, jippingol. Alkitaabi, deftere Qur'aana. Min Allahi, immoraade to Allah. Allah mo ngannduɗaa, Al Azizi, ko tedduɗo e laamu mum. Al Hakimi, karallo e golle mum. Allah wi, inna, minen, anzalna, min jippini, ilayka, feewde e maaɗa, aan o Muhammad, alkitaaba, deftere, bil haqqi, e goonga. Fa abudillaha, wottiɗin Allah, mukhlisan, aɗa laɓɓini, addiina, dewal, lahu, wonande Allah. Alaa ko goonga. Addiinu, dewal, alkhaalisu, laaɓngal, lillahi, ko Allah woodani. La yastahiquhu, jojjitta e dewal, gayruhu, ko wonaa Allah. Walladina, ɓeen, ittakhadu, jogitiiɓe, a nani de, min dunihi, ga Allah, ɓe jogitii sanamuuji, awliyaa, ko deweteeɗi, walla mbiyaa ko keedeeɗi. Ɗum woni heeferɓe Makka. Qaalu, ɓe mbi, ma na'buduhum, min ndewirta sanamuuji ɗi, illa so wona, li yuqarribuna, nde ɗi mballinta min, zulfa, ɓallorgal, ilallahi, feewde Allah. Inna Allaha, Allah, yahkumu, ene ñaawa, baynahum, hakkunde wiiɓe ni e juulɓe, fiima, no ndeen huunde, hum, kamɓe, yahtalifuuna, eɓe luura, fiihi, e muɗum. Kabaaru diine, juulɓe naata aljanna, heeferɓe kucca jahannama. Inna Allaha, Allah, la yahdi, Allah fewnata, man, on, huwa, kanum, kaadibun, ko penɗo, fi nisbatil waladi, askitinde ɓiɗɗo, ilayhi, feewde e Allah. Kaffaarun, ko keewɗo yeddude, bi ibadatihi, e rewde mo, ko wonaa Allah. Allah wi, law arada Allahu, sinno Allah ne muyno, Allah ne jolano, an yattakhida, nde o jogitto, waladan, ɓiɗɗo, hono no ɓe mbiri Allah ne jogii ɓiɗɗo, lastafa, o suɓotono, mimma yakhluqu, immaade e ko tagi, ma yasha'u, ko jola. Ɗum woni ko wi, subhanahu, senaade woodani Allah, Jogitaade ɓiɗɗo. Wallahu, kanko woni Allah, alwahidu, gooto, alqahharu, pooloowo tagoore mum. Khalaqa samawati, Allah tagi asamanuuji, wal arda, e leyɗeele, bil haqqi, e goonga. Yukawwiru, Allah ne nanna, allayla, jamma, alan nahaari, e ñalawma, ñalawma juuta. Wa yukawwiru nahaara, omo nanna ñalawma, alal layli, e dow nder jamma, jamma ɓeydo. Wa sakhkhara shamsa, Allah eelti naange, wal qamara, e lewru, kullun, kala gootel naange nge e lewru ndu, yajri, ene doga, fi falakihi, e falak mum, walla mbiya laawol mum, li ajalin, e lajal, musamman, ginnangal. Ɗum woni ñalawma darnga. Alaa ko goonga. Huwa, kanko baɗirɗo ni o, al azizu, woni teddurɗo poolgu e geɗe makko, leeptoowo añɓe mum, al ghaffaru, jaafantooɗo, li awliyaihi, e heede ɓe e ɗoftaade mo. Khalaqakum, Allah tagi on, min nafsin, immaade e fittaandu, wahidatin, wooturu, ɗum woni baaba Adama. Summa, refti, ja'ala, o tagi, minha, iwde e fittaandu ndu, zawjaha, cuddiiɗo mayru, ɗum woni yumma Hawwa. Wa anzala lakum, Allah jippinani on, minal an'ami, gelooɗi e nayi e beyi e baali, samaniyata azwajin, leƴƴi jeetati. Ɗe njanngunoɗen to hizib walaw annana e nder suratul an'ami, qad khasira alladhina qatalu awladahum, haala ka en ɓenni ka toon. Yakhluqukum, Allah ne taga on, fi butuni, e nder deedi, ummahatikum, yummiraaɓe mon, khalqan, tago, min ba'di, caggal khalqin, tago, caggal nde woni toɓɓere, o waɗa heɗɗere, a nani de, so iwi heɗɗere, o watta ɗum husere, fi zulumatin, niɓe salasin, tati, zulmatul batni, niɓɓere reedu yumma, wa zulmatul rahim, e niɓɓere ranga, wa zulmatul mashimati, e niɓɓere ɗo ɓiɗɗo soomotooɗo. Zalikum, on mon, tagirɗo on ndaani, Allahu woni Allah, rabbukum, joom mon, almulku, laamu, lahu, ko kanko woodani. La ilaha, deweteeɗo alaa e dow goonga, illa huwa, so wanaa kanko tan. Fa anna, holno, tusrafuna, pirlitirteɗon, an ibadatihi, ga rewde mo, ila, fewde, ibadati, rewde, ghayrihi, ko jiida e makko. Allah wi, in takfuru, so on njeddi, fa inna Allaha, Allah, ghaniyun, ko galo jondiniiɗo, ankum, ga mon, wala yarda, Allah weletaake, al kufra, keefeeru, li ibadihi, wonande jiyaaɓe makko. Wa in aradahu, hay so kanko Allah o muuyi ɗum, min ba'dihim, yoga e maɓɓe. Wa in tashkurullaha, so on njetti Allah, fa tu'minu, ngonɗini, yardahu lakum, o wele on. Allah wi, wala taziru, rondotaako, waziratun, fittaandu, waziratun, bakkaat, wizra, fittaandu, ukhra, wondu. Summa, refti, marji'ukum, ruttorde mon, ila rabbikum, fewti ko to joom mon. Fa yunabbi'ukum, joom mon feññinana on, bima kuntum, ko laatinoɗon, ta'maluna, oɗon ngolla. Innahu, kanko Allah, alimun, ko ganndo, bi dhati suduri, ko woni e nder becce. Wa idha massa, so memi, al insana al kafira, neɗɗo keefeero, durrun, lor, da'a, o nodda, rabbahu, joomiiko. Tadarra'a, o lorlikino, muniban, omo rutti, ilayhi, fewde e Allah. Thumma, refti, idha khawwalahu, so Allah hokkii mo, walla mbiya heetinii mo, ni'matan, neemaaji, minhu, immaade e Allah, nasiya, o oppa, ma kana, ko laatino, yad'u, omo nodda, yatadarra'u, omo lorlikino, ilayhi, fewde e mum, min qablu, ko adi, ɗum woni Allah. Wa ja'ala lillahi, o waɗana Allah kadi, andadan, dendidiiɓe, wonde addani mo dadde, ko ɗum ɗo dandi mo, liyadilla, ha o majjina, an sabilihi, ga laawol Allah. Qul, Muhammad, wiya mi, baaɗo ni o, tamatta, dakmito ko bi kufrika, keefeero ma, qalilan, seeɗa. Fodde ko hedde duuɓi ma. Innaka an min ashabin naari, njeyaɗa ko yimɓe jeynge. Laatiiɗo qaanitun, ko ɗoftaniiɗo Allah, daraniiɗo ɗoftaaje Allah. Ana a saangaaji, al-layli jamma, saajidan omo sujji, wa qaa'iman omo dari, fi salaati e juulde. Omo waɗira ɗe geɗe, yahzarul aakhirata, omo huli leepte laakhara, wa yarju omo joorti, rahmata yurmeende hono aljanna, rabbihi joomiiko. Kaman omo wayano on, huwa kanum aasin ko goofirɗo, bil kufri e keefeero. Qul Muhammad wiiɓe, hal yastawi yati ene fota, alladina ɓeen, ya'lamuna annduɓe, walladina e ɓeen, la ya'lamuna ɓe ngannda, la yastawiyaani, ɓe njogoraani fodde, kama la yastawi al alimu wal jahil, innama yatadhakkaru, ay waccoto, ulu ko joomiraaɓe, al albaabi haqqillaaji. Qul Muhammad wi, ya ibadiya, e hey mon jiyaaɓam, alladina ɓeen, amanu gonɗinɓe, ittaqu kule, rabbakum joommon, ndentoɗe leepte joommon, honno leepte Allah ndentorte, a nani de ɗoftoɗa Allah. Lilladina woodani ɓeen, ahsanu moƴƴinɓe, fi hadihi dunya, e oɗo aduna, bi ta'ati e ɗoftaade Allah, hasanatun moƴƴere, ɗum woni aljanna. Wa ardullahi leydi Allah, wasi'atun ene yaaji. Fa hajiru pere ilayha fewde e leydi Allah, min bayni ngiwon hakkunde al kuffaari heeferɓe. Innama yuwaffa ay timminante as-sabiruna ko muñɓe ga ɗoftaade Allah, wa ma yabtaluna bihi e ko ɓe jarribora ga aduna ga. Ɗum woni ko wi ajrahum jobdi maɓɓe bi gayri hisabin ko alda e hasboore, bi gayri mikyalin alda e peese, wala misani ɓetirgal, wala misanin wana peese. Bima warat sabu ko haala, tun sabu ene darne almawasina peesirɗe yawmal qiyamati ñande darnga, li ahli salati wonande yimɓe juulooɓe, wa sadaqati e sakkotooɓe walla mbiya jakkooɓe, wala hajji e hajjooɓe. Ñande darnga juulde ɓetete, ñande darnga hajju ɓetete, ñande darnga jakka e sadak ɓetete. Fa yuwaffawna timmine biha e ɓetu ho ujurahum jobdi maɓɓe. Mbiye yo ɓe nda golle maɓɓe nani. Kono wala tun sabu peesirgal darnetaake li ahlil bala'i wonande yimɓe heɓɓe balawuuji ga aduna ga. Balawu jaɓraaɗo Allah, musiba nanngiraaɗo Allah, on ɗum peesetaake janngo. Bal ɗaccu sabbu ene waanje alayhim e dow maɓɓe kamɓe yimɓe balawu ga aduna ga. Al ajra njobdi sabbane waanjugol. Hatta yatamanna haa yiɗa ahlul afiyati joom en cellal fi duniya ga aduna ga. Haa sellunooɓe aduna ga njiɗa. Anna ajsadahum haa ni no ɓalli maɓɓe ɗi taqridu eɗe meccire bil maqaridi e meccekke. Taw tew maɓɓe ne ɓe ñawa. Haa tew maɓɓe meccire hono no meccekke meccirta ni. Mimma yadhabu bihi sabu ko nawi ahlul bala'i yimɓe wonduɓe bala'u min al fadli e ɓural. E ɗum woni ko wi. Qul Muhammad wi innama inni min umirtu mi yamirama an a'buda Allah nde goɗɗotinanmi Allah mukhlisan miɗe laɓɓini addina dewalam min ashirki immade e keferu lahu wonande Allah. Wa umirtu mi yamirama li an akuna nde laatotomi awwala min woni arwande al muslimina jaɓɓe Allah min hadhihi l ummati. Qul Muhammad wi inni min akhafu miɗe huli azaba lepte yawmin ñalawma azimin mawɗo. In Allah Allah a'budu ngottiɗinanmi mukhlisan miɗe laɓɓini lahu wonande Allah gooto o diini dewalam min ashirki immade e keferu. Fa'budu onon ndewe ma shi'tum kala ko njolaɗon min dunihi ga Allah. Qul Muhammad wi innal khasirina ay perduɓe alladhina ɓen khasiru perdimɓe anfusahum ko'e munen wa ahlihim e koreeji munen Yawmal qiyamati, ñande darnga. Bi takhlidil anfusi fin nari. Sasnude fittandu e nder jeynge. A nani de, ɗum woni ko wi. Ala kon na'am zalika, ɗum ɗon. Perda, perdina ɓesngu mum. Huwal khusranu, ɗum de woni perde. Almubinu, peeñɗe. Lahum, ene woodani ɓe, zulalun, gombooɗe. Lahum, ene woodani ɓe. Min fawqihim, to dow ko'e maɓɓe. Zulalun, gombooɗe, minan naari, e jeynge. Wa min tahtihim, les maɓɓe. Zulalun, gombooɗe, minan naari, e jeynge. Zalika, ɗo sifa. Walla mbiya zalika, ɗum ɗo. Yukhawwifu Llahu. Allah ne hulɓinira ɗum, bihi, e ɗum ɗo, ibadahu, jiyaaɓe makko juulɓe, li yattaquhu, haɓe ndento mo, haɓe kula mo. Allah wi, ya ibadi, e hey mon jiyaaɓam, fattaquni, kule kam. Walladina, ɓen, ijtanabu, woɗɗitiiɓe, at-taghuta, sanamuuji, an ya'buduha, wata ɓe ndewde sanamuuji ɗi. Wa anabu, ɓe ndutti, ila Allahi, fewde Allah. Lahum, ene woodani ɓe, al bushra, weltinireede, bil jannati, aljanna. Allah wi, fa bashir, weltin, ibadi, jiyaaɓam, alladina, ɓeen jiyaaɓam, yastami'una, ɓe nana, alqawla, konngol, fa yattabi'una, ɓe ndewa, ahsanahu, ko ɓuri moƴƴude e konnguɗi ɗi. Ulaika alladina, ɓeen ngoni ɓeen, hadahumullahu, ɓe Allah fewni, wa ulaika, ɓeen, humul muttaqun, hum, a nani, wa ulaika, ɓeen, hum, kamɓe ngoni ulu, joomiraaɓe al albaabi, haqqillaaji. Afaman haqqa alayhi, mate mo jojje dow mum, kalimatu, konngol, al adabi, leepte. O naatiiɗo la amla anna jahannama ɗo. Allah wi nelaaɗo Allah, afa anta, yate an Muhammad, tunqidu, aɗa danda, njaltina, man finnaari, on gonɗo e jeynge. Al ma'ana, ɗum firtata la taqdiru, a hattanta, ala hidayati, e fewnude mo, fa tunqidahu, danda mo, minan naari, e jeynge. Lakin, kono, alladina, ɓeen, ittaqaw, hulɓe, rabbahum, joomiiɓe, ɓe, lahum, ene woodani ɓe, ghurafun, sooro, min fawqiha, ene ɗewɗin soorooji, ghurafun, soorooji goɗɗi, mabniyatun, mahaaɗi, tajril anharu, caangli ne ngila, min tahtiha, e les soorooji ɗi. A nani de, wa'adallahi, fodoore Allah fodani ɓe nde, la yukhlifu Llahu, Allah de luttinta, al mi'ada, fodoore, wa'adahu, nde o fodi. Alam tara, mata annda, anna Allaha, Allah, anzala minas sama'i, immaade to dow asamanuuji, ma an, ndiyam. Fa salaka, o naani ndiyam ɗam, yanabi'a, ɓulirɗe, fil ardi, e leydi. Summa yukhriju, o yaltini, bihi, e ndiyam ɗam, zar'an, gaweeje, mukhtalifan, ene luuri, alwanuhu, mbaadiiji majje. Summa yahiju, refti o yoorna ɗum, fa tarahu, njiyaa ko, a nani, gaweeje ɗe, walla ko ndiyam ɗam hecciɗinnoo ko, musfarran, ene sooyɗi. Summa yaj'aluhu, Allah waɗa ɗum, hutaman, ko ñaay ko, a nani de, weɗetoo ko. Inna fi dhalik, woni e ko jangtaa ɗo, la dhikra, waaju, li uli, wonande joomiraaɓe al albaabi, haqqillaaji. Afaman sharaha Allahu, mate on mo Allah yaajini, sadrahu, becce mum, lil islami, l'islam. Fahtada, o feewi e ko ya Allah yaajni becce ɗe ko. Fa huwa, kanko mo Allah yaajni becce mum e l'islam, ala nurin, omo e dow annooro, min rabbihi, gimmoriiɗo to joomiiko. A nani de, kaman tubi'a, ene wayno on mo takka, ala qalbi, e ɓernde mum. Alaa wayata noon. Fa waylun, leepte bonɗe, lil qasiyati, woodani ɓe yoori, qulubuhum, ɓerɗe mumen, min zikrillahi, ga jaɓde, a nani de, jangtagol Allah. Ɗum woni jaɓde Qur'aana. Ulaa'ika, saliiɓe Qur'aana ɓe, fii dalalin, ɓe ngone majjere Allah wi, mubinin, feeñde. Allahu Allah, nazzala, Allah jippini, ahsana, ko ɓuri yooɗde, alhadisa, haala, kitaaban, deftere wiyeteende Qur'aana, mutashabihan, yoga mayre ne nannge yoga, masaniya, ene firlita e mayre, alwa'du, podooje, wal wa'idu, e cabbooje, e ko jiida e ɗum. Taqsha'irru, ene ñorngilo, ene hula, minhu, immaade e deftere nde, juluudu, guri, walla mbiya ɓerɗe, alladina, ɓeen, Yakhshawna, ɓe ne kula, rabbahum, joomiiɓe. Summa talinu, refti newo hiɓindo, juluduhum, guri maɓɓe, wa qulubuhum, e ɓerɗe maɓɓe. Ila, fewde, zikrillahi, siftorde Allah, cabbooje Allah. Ɓe kula, a nani de, cabbooje ɗe. Ɓerɗe ɗe kiɓindo e podooje Allah. Zalika, nde deftere, hudallahi, woni peewal Allah. Yahdi, Allah ne fewnira, bihi, e peewal ngal, man yasha'u, mo jola. Wa man yudlilillahu, Allah wi kala mo Allah majjini, fama lahu, alanaama, min haadin, fama lahu, alana mo Allah majjini, min haadin, e pewnoowo. Allah wi, afaman yattaqi, mate on mo ne rentoro, beddaaɗo, biwaji, e yeeso mum, suu'a, cattuɗum, al azabi, lepte, yawmal qiyamati, ñande darnga. O werla finnaari, e jeynge. A nani de, o werla maghlulatun, ene lunki ƴina, yadahu, juuɗe ɗe, ila unuqi, fewde daande makko. A nani, ɗum woni ko wi. Kaman amana, omo wayno gonɗinɗo, minhu bi dukhulil jannati. Wa qila, wiyane, lizzalimina, wonande tooñirɓe ko'e mumen keefeeru, walla heeferɓe Makka. Zuuqu, meeɗe, ma kuntum, ko laatino ɗon, taksibuna, oɗon paggito e golle. Kazzaba, fenni, alladina, ɓeen, min qablihim, adinooɓe ɓe. Ɓe penni, rusulahum, nelaaɓe maɓɓe. Fi itiyaani, e addeede, al azabi, lepte. Nden ɓe penni, fa atahum, are maɓɓe, al azabu, lepte. Min haysu, immaade e nokku, la yash'uruna, ɗo ɓe tinaani, ɓe ngannda. Allah addiri lepte ɗe. Min jihatin, e bannge, la tahduru, jolata, bi balihim, e ɓerɗe maɓɓe. Fa azaqahumullahu, Allah meɗni ɓe, al khizya, gacce e koyeram, fil hayati dunya, ga ngurdam aduna ga. Allah wi, wal azabu, lepte, al akhirati, lahara, akbaru, ɓuri mawnude. Law kanu, sinno kamɓe fennuɓe nelaaɓe ɓe, ɓe laatinooma, ya'lamuna, eɓe nganndi lepte laakara, ɓe pennata. Allah wi, wa laqad darabna, wallahi min mbaɗi, linnaasi, wonande yimɓe, fi hadha alqur'ani, e nder oɗo qur'ana, min kulli masalin, kala tindol. La'allahum, min mbaɗiri ɗum mbele kamɓe tindanteeɓe ɓe, yatadhakkaruna, eɓe mbacco. Qur'anan, qur'ana, arabiyyan, garɗo e ɗemngal arab, ghayra zi iwajin, mo alda e ooñaare kala. Jiɓuya kala ala e qur'ana. A nani de, luural fof ala e qur'ana. Gooto fof jogii e nder mayre ko faamu ma. Rew faamu ma, ngacca oya e faamu mum. Ni deftere nde wayi. La'allahum, mbele kamɓe addanaaɓe qur'ana ɓe, yattaquna, eɓe ndento alkufra, keefeeru. Daraballahu, Allah waɗi tindol. Allah waɗi wonande ke denɗidinɗo Allah goɗɗum e baɗɗo Allah ko gooto. Masalan, tindol. Rajulan, gorko. Fiihi, ene e gorko o. Shuraka'u, rendidiiɓe. Mutashakisuna, fooɗondirooɓe bonde jikku, a nani de, denɗaaɗo o. Wa rajulan, e gorko. Salaman, keeraniiɗo, li rajulin, wonande gorko. Allah wi, hal yastawiyani? Wiyete ɓe pota. Oɗo ko oɗo tan jeyi ɗum, ene laaɓi cer. Oyo to ko yimɓe ndendi ɗum, mo ɓe ndendi e dow mum o jikku moƴƴaani. Allah wi, wiyete ɓe pota. Masalan, bannge sifa. La yastawi al abdu li jama'atin wal abdu li wahidin. Ay, o haali kisa. Alhamdulillahi, jettooɗe ngoodani Allah. A nani de, wahdahu, kanko tan. Bal ɗaccu, aksarum, ko heewe makkanaaɓe. La ya'lamuna, ɓe ngannda. Ma yasiruna, ko ɓe mbattina, ilayhi, e mum, minal adabi, e leepte wadde de, fa yushrikuna, ɓe mbadde Allah goɗɗum. Innaka, ano Muhammad, mayyitun, anndu de ka maayo. Ɓe sikay aka aɗa wuuri, anndu ka maayo. Wa innahum, heppuɓe maaya ɓene kay, mayyituna, ko maayooɓe. Satamutu wa yamutuna. Fala shamatata, jalkitgol ala bil mawti, e maayde. Ɗum kay ala hen. Nazalat, aaya o jippi. Lamma statabta'u, nden ɓe lelninima mawtahu, maayde nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ɓe mbi Nelaaɗo leeli maayde. Allah wi heppuɓe ɓe ko maayooɓe, an hoore ma ka maayooɗo. Summa refti innakum, onon yimɓe ɓe, ko woni hakkunde mon e tooñanngeeji, yawmal qiyamati, ñande darnga, tahtasimuuna, ma on mbeñjondir, inda rabbikum, to joom mon. Sadaqallahul azim. Fatiha gootol, salatul fatiha, ya Rasulullah. Jeenayi.